bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon andi ko ñalawma dimanche hawri ko nogas jeetati lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi en garti addan ɗon habruji moon e ɗemgal Pulaar ene wayno toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko international kono ma en guiɗor toon to États-Unis ƴeeno hono kanko Lindsey Graham ko haali ko fate hawnaki ko ɗamina cour suprême ma jogor wadde ko fate en Donald Trump jogui immunité ɗum noon ma en jaako toon kadi to université ji surtout toon to Los Angeles ƴeewen koɓe holko ñalli toon hannde habruji men international manam en toon to Moyen-Orient ɗum noon batu mangu toon to Riyad awno kanko Mahmoud Abbas ko haali ko fate holno jaam dañirte toon to Israel to haare wonde hakkude Israel e Hamas habruji men international manam en toon to Niger ha caggal mum cakkitorɗen toon to Burkina Faso ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gar desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare ko adi ko haade men nadde habruji ko fate e way ko tan hono oɗo dumunna ene wayno ko woni nokkuji kewɗi e aduna he nguleyki hendu no ɓeydi hewde ko ɓeeta ɗeɗo balɗe ko toon to Afrique banggue rewo surtout henna hakkude Mali ha fayinma Burkina Faso ha teleman Sénégal ɗum noon ko yimɓe heɓe maayi hen toon kadi to leyɗele Asie ene wayno kadi ko la même chose nguleyki ne heewi ko ɗum waɗi kadi toon to banggue États-Unis hendu kadi toon to banggue New Mexico waɗi kadi yimɓe maayiɓe hewɓe ɗum ɗo foof ene wayno oɗo sadio joni mbiya ɗum ɗo foof koko gueɗe parte des changements climatiques ɗum waɗi toon diwan tukki Sénégal tan ha yettanima toon to Nigéria ene ɗamina kadi ndungu hikko ma leppu no feewi ɗum ɗo fof ko hunde kadi jogorde kadi hollude wonde waylima no feewi sababude changement climatique. hande toon to États-Unis e nder konngol jaltugol e huno makko kanko Lindsey Graham ɗum noon ko sénateur jeyaɗo toon to Caroline du Sud e nder konngol ngol haali wi wonde ko oɗo saaha joni hono ene ɗamina hono toon to cour suprême maɓe gartirra koɓe ƴewno balɗe ɓennuɗo en ko fate hono Donald Trump en kene foti jogade immunité maɓe garti ɗum e tribunal uji tokosi gonɗi less ɗum noon sipam no wiiri ni o wi ko wonde ko Donald Trump en foti jogade won immunité won gueɗe ɗe waɗata ɗe saabu ɗum hen président no wiiri e winde makko kanko oɗo républicain jeyaɗo toon Caroline du Sud e kadi ko neɗɗo supporter Donald Trump no fewi o wi wonde ko constitution ko gonga ala ko winte o wi nder constitution mo États-Unis ala ko ɓe mbiyata hen immunité absolue ɗum noon ko firti wonde ko kanko président gonnoɗo président walla gonɗo président o ene wayno ko ɓandu makko ene rimɗi sibabude ala ko wawi takkede o wi kono noon ene wayno ko wonko foti ko ƴeewede tan ko wonko président wonko wawi takkede wonko président kadi fotani takkede o wi wonde ko États-Unis fotani wade no république banani kala ko waɗi wiye ene adde no soke ɗum noon koko haal makko kanko Lindsey Graham e wiide makko noon wi wonde komo ɗamini hawnaki kam e cour suprême maɓe duttinum tribunal uji cokosi ɗum firti tan hono kanko Donald Trump ko wawi wonde foof affaire ñawore ko fate ko takka ene woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗum ɗon jogorani ñawede ha woteji ɗiɗo ɓenno baɗoji mois de novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi tugnade kadi no haalirni ene wayno ñalawma he tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Los Angeles Times seppoji mbaɗino toon to UCLA ɗum noon ko université gonɗo toon to Los Angeles ɗiɗon seppoji tugnade kadi rapport no wirni wonde ko wonen ko supportoɓe Palestine wonen kadi ko supportoɓe Israël donc kamɓe fof ɓe kawri ene wayno ɓe kawri e nokku goto waɗi haareji seeɗa ɗum noon ko toon to UCLA e tugnade kadi rapport no wirni goto maɓe fof ene wayno ko namdaɗo fof wiyata ko wonde ko yiiɗi seppoji ɗi o gon seppoji taw ngala fitino kono noon ko wawi wonde fof seppoji ɗi mbawi toon hawrude hannde to ruttade toon to LA ene wayno ko kanko ko maire mo Los Angeles biyeteɗo Bass wonde ko cérémonie bonnoɗo wonde to USC ɗum noon ko université ji gonɗi toon to Californie ko fate darte wiide wonde ɗiɗon cérémonie ji kayiti e ko hunde moƴƴere en ɗaminnoɗen ɗiɗon cérémonie ji kene wona 56 ujunere neɗɗo yimɓe fotɓe heɓde diplôme aji kono noon sababude seppoji baɗori oɗo saaha joni o wi ɗum ɗon wala kisal toon to université biyeteɗo George Washington ene wayno oɗo saaha joni hakkene wona balɗe 4 joni kamɓe étudiant ji ɓen toon mbaɗi tillitaji mabɓe ala taw nanggaɗo kadi ala kadi hande toon to États-Unis kanko
Bernie Sanders en wayno ko indépendant ko sénateur en wayno ko gonde démocrate o haali o jaabima hono kanko Benjamin Netanyahu pour wiide wonde ko ɗiɗo seppoji fof ko seppoji hollude ko mbiyata antisémitique ɗum noon ko gagnantuma gal ko faati huccinde ɗum e yimɓe juif en walla leydi Israël kanko Bernie Sanders o haali o wi wonde ko hono Benjamin Netanyahu fonno ko woƴede gueɗe bonɗe ɗe waɗata toon kañum e gouvernement mum lebte ɗe waɗata toon ko faati Palestine naɓe en foti woƴede ɗum ɗon kono wona haalde ne haala affaire ko waɗata Amérique o wi donc hay goto Benjamin Netanyahu wawa funtude noon o wi wonde ko gonga en wayni ko ñande 7 octobre hono Hamas yanino Israël kono no Israël ni yani toon Palestine ni ko ɗum ko hunde ɓurtude ɗum noon ko kanko Bernie Sanders haali ɗum ko jiiɗa ɗum en wayni ko hande sa to banggue mo jaaɗa foof sénateur uji walla représentant ji taw ko démocrate et républicain goto foof wonno haalirta ko faati e ɗiɗo seppoji so tawi ko ɓuuri hewde républicain ji kañumen mbiyata konde ko seppoji ɗi ko yimɓe doganoɓe pour ƴettade Israël walla yimɓe holloɓe kañumen koyemen jiiɗa kala ko faati e juif en walla diine men o koye noon non so ƴeewama républicain démocrate ɗum noon ko hunde différent par exemple ɗo joni so tawi ɓe ƴeewi démocrate goto biyeteɗo sénateur Tim Kaine on ko Virginia kañum hoore no haalir ni o wi wonde ko kanko Mike Johnson yaademo toon omo wiya wonde toon to New York université biyeteɗo Columbia o wi wonde koye garde national e adde toon pour beele ne itta ɓeɗo étudiant ji o wi ɗum ɗon ko hunde nde fotani miijade ɗum ni so ƴeewama kadi républicain goɗɗo biyeteɗo Glenn Youth yimɓe étudiant ji seppoɓe foof ko yimɓe e holluɓe jogui gagnantumagal ko fate juif en hande ko fate seppoji toon to Gaza étudiant ji kadi wonɓe toon to Gaza ɗum noon ɓe jalti kamɓe koyemen ɓe yettude étudiant ji gonɗi toon to Amérique e aduna o foof seppoɓe oɗo saha joni pour haare mabɓe ɓe gondi toon nde ɓe jaltini banderuji kewɗi surtout eɓe jetta étudiant ji wonɓe Columbia fuɗɗiɓe ɗiɗon seppoji e étudiant ji gonɗi kadi toon to leyɗele aduna foof hande toon to États-Unis tugnade kadi habaruji gomiri toon to département d'état ɗum noon ko affaire étrangére ne wayno ko oɗo saha joni ɓe jogui sikkitare hono kamɓe Israël naaɓe est ce que ɓe kutoro kaɓirɗe ɗe ganduɗa ene gummotoɗe to États-Unis nde ɓe kutoro ɗum noon tugnade luwaji international parɗe e guerre ko kaali ɗum noon ko ari ko caggal nde organisation ngaji kewɗi ɗum noon kayitaji guittaɗi ɗumen gujjaɗi walla jaltuɗi taw wona yamiroɓe on gueɗe ɗe waɗata toon to haare hakkude muɗum toon to e Hamas walla toon to Gaza ko gueɗe ɗe ganduɗa en ɗum de guerre ɗum noon États-Unis ne huuli oɗo saha joni kañum hoore mum hoto takkede en wiyede wonde ko so Israël tawama tan waɗi crime de guerre jeeya koye leyɗele walla Israël donc kañum hoore mum ne wawma jee hen ko ɗum waɗi oɗo saha joni hono kamɓe département d'état ɓe ɗamini hono kanko Anthony Blinken jogorɗo ɗo e yontere mo addu rapport pour est ce que kamɓe Israël koɓe kutorto haɓirɗe Amérique ko e kutorto ɗum koye tumnade e luwaji kuule international parɗe guerre nono kanko Joe Biden ene wawini jokkodirde hannde hono gardiɗo laamu toon to Israël hono Benjamin Netanyahu e nder eɓe kaali hen gueɗe surtout en hono kamɓe Amérique position moɓe jogui ko fati en hande jogade sikkitare wonde kono kamɓe Israël eɓe poti yanoyde toon to Rafa e ɗum noon wayno ko kamɓe États-Unis ɓe continue wiide wonde ko alay saago yimɓe civil en mbawa renede e alay saago kadi wawa continue civil en mbare toon ko ɗum woni hono kanko président Joe Biden o continue kadi wadde pression no fewi e hono tugnade kadi communiqué no yaari wadde pression e kanko premier ministre mo Israël pour wiide ko fati e janngol toon to Rafa ngol sen wawno wasi wonde ɓuuri moƴƴude hono kanko président Joe Biden o ɓeydi kadi doole o ɓeydi kadi e nder konnguɗi kaalaɗi wonde pression hono laamu Israël yo waw yamirde walla yo waw uddidde e nokkuji goɗɗi ɗi ganduɗa ene balle ne mbawi nadde toon to Gaza sibabude balle ɗe en taw ko cohlade ko fati ñamde ko fati jaram ko fati safruji ɗum noon ɗum woni ko halluño kono noon ko jiiɗa e ɗum hono kanko président mo Palestine hono biyeteɗo Mahmoud Abbas e nder konnguɗi ɗi waali ɗum noon ko Riyad toɓe goni to Arabie Saoudite siftini ɗon tan e ɓen toon goni hono kamɓe Égypte kamɓe Qatar e Arabie Saoudite en wonde États-Unis wonde kadi représentation e Israël mbi won kanko Mahmoud Abbas o haali o wi wonde so tawi États-Unis welama tan ko kañum wawi wadde pression e Israël pour ha Israël wasi yande toon to Rafa ene wayno ko nder konnguɗi ɗi haali o wi déjà oɗo saha joni en huula wonde ko
yimɓe honnoɓe Gaza ene wayno ko caɗele mawɗe jogori arande ɗumen sibabude heege ñawuji e kadi ronkude dañde to goni kono noon kadi so wonti kadi ko Israël kadi yamirama walla continue kadi e peeje muɗum pour yannoyde toon to Rafa ɗum no kadi addata ko caɗele mawɗe o wi donc e nder konngudi makko kanko Mahmoud Abbas o wi ko États-Unis tan e aduna mbawi hadde Israël yande toon to Rafa e kadi ene wayno ko yande toon to Rafa wonde ko probléme mawɗo jogoro wonde so ɗum waɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko Hamas kañum hoore neldi kadi vidéo ji hannde ɗum noon ko yimɓe ɗiɗo kadi prisonnier ji nangganoɗi taw koye guila ñande 7 octobre e ɗiɗon prisonnier hen goto ko joguiɗo double nationalité américaine e Israël naji goɗɗo kadi ko Israël naji ɓeɗo fof ne kalana mbiya ene kolla ne jiiɗi wonde yimɓe mumen ne jiiɗi famille mumen ne jiiɗi kadi accitede eyyi ɗum noon kadi kañum koye mumen ene janna laamu Israël ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Hamas eɓene continue wadde ɗum ndeɗo balɗe ɗum wanne ko balɗe tati ɓennuɗe ɓe mbawino yaltinde vidéo goɗɗo on kadi ko neɗɗo joguiɗo double nationalité kadi ko cikkanoɗo ni maayi pour wiide wonde ko oɗon kadi e nder haalluji ɗi haalarɗe wi wonde ken yiiɗi ɗaccitede kadi ene yenna gouvernement Israël wi wonde ko gouvernement Israël e gardogol kanko Benjamin Netanyahu ɓe ɓuuri yidde ko Hamas kono ɓe jiiɗa kono ene wayno ɓe mbaɗani fayide kamɓe prisonnier ji wonɓe toon ɓe goppe ɗum noon en continue addude oɗo saha joni seppoji toon to Israël wonande ko kanko gouvernement Benjamin Netanyahu d' abord yoɓe gartir yimɓe prisonnier ji ɗi e ensuite kadi yo woteji mbaɗi ko yacci ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko Benjamin Netanyahu o yiiɗa haala muɗum oɗo saha joni surtout ko fate woteji hande habaruji men international toon to Irak hono jonde sarɗiyankoɓe ɗum noon parlement mo Irak ene wayno ɓe mbawi ƴeftoyde kuulal ñande aset nogas e jeeɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi ɗum noon ko hanki ngal ɗon kuulal kadi ko pour wiide wonde ko toon to Irak ene wayno ko kala nanggaɗo taw ko debbo e debbo no gondi walla gorko e gorko no gondi ko mbiyata homosexualité ene wayno koko sokkete tubbi duuɓi sappo ha duuɓi 15 ɗum noon ko ene wayno ko kuulal kadi gonno ngal guila hitande ujunere 1997 ngal ɗum kuulal kadi ko pour habde noɓe mbirni ko fate hadde ko wiyete cagagal noppi moɗon walla hadde kadi ko wiyete en kala ko woni debbo e debbo no gonda walla gorko e gorko no gonda surtout en toon to Irak ene wayno kadi e kuulal ngal kadi no ɓeydi hen wonde ko kala kadi nanggaɗo surtout docteur ene wawi pour wallude waylude debbo wonta ɗum watta ɗum gorko walla waddude debbo gorko kadi watta ɗum debbo jomum kadi kanko docteur e kanko kadi baylo ñaguiɗo yo waylo en mbawi sokkede tugui hitande ha duuɓi tati ɗum noon ko kadi ko hande ko kuulal ngal ko haaɗi kono ene wayno ko kanko goto serɗiyankoɓe ɗaɓɓunode ngal ɗon kuulal yo wonde ko kamɓe parlementaire uji walla kamɓe sarɗiyankoɓe yoɓe voten e wayno ko ngal ɗon kuulal ko wawde wallude dandude hono leñol Irak naaɓe hisnude kadi ko fati en ndimagu leñol Irak naaɓe o wawi kadi kanko oɗon sarɗiyanke kadi riwtude kala ko fati peeje Amérique naaɓe walla Europe naaɓe jogui pour nadde décision ngaji mabɓe kamɓe toon to Irak tagu décision ngaji patuɗe e leñol mabɓe wawi wonde fof ene wayno ko organisation goto taw ko Amérique naaɓe komi mbiyata Human Rights Watch kañum hoore mo no wawi no noddude guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati pour wiide gouvernement Irak naaɓe ɓe mbawa salade oɗon proposition ne ɓe mbirani henna ko hunde lundide kala ko fati haqqinamade wiide wonde ko leydi mabɓe gueɗe ɗe mbaɗata hen ko fati koye leñol mabɓe fati kadi koye ndimagu leñol mabɓe ɗum noon siftinde on tan ko Irak kañum hoore mum waɗino ngal ɗum kuulal bangal noon kadi guila hitande ujunere 1999 e ɗum noon kadi ene wayno ko ngal ɗum kuulal kala nangganoɗo no wonde debbo walla gorko no wonde gorko koko continta sokkete ɗum ɗoji koko sokkete en duuɓi kewɗi toon to Mali e tugnade kadi habaruji gumiri to radio France international hono kamɓe jeeyaɓe conseil national de transition ɗum noon artiɓe toon oɗo saha joni toon to Mali ene wonde ko siftinde on ko kamɓe goni lumti oɗo saha joni galle walla suudi sarɗiyankoɓe caggal nde ɗum noon itta ene wayno ko ɓe keeɓino ko mbiyete indemnité ji kadi jobdele walla kalisaji ɗi ganduɗa ene ɓeyda e jobdele mabɓe cour constitutionnel e ñande 25 lewru avril
waɗi rapport muɗum ɗaɓɓade e nder konguɗe ɗi haali wi wonde ko alay saago ɓe dokka ko ɓe pamna yimɓe ɓe holko woni sababu ɓe keeɓi ɗeɗon jobdel walla keeɓi ɗiɗon kalisaji ne ɓeyda e gueɗe ɗeɓe jogui gueɗe ɗeɓe joɓete ɗum noon ko sababu nde oɗo sa joni toon to Mali ko ɗum ɗon tan haalta holko woni sababu kamɓe ɓe keeɓi ɗiɗon kalisaji taw so tawi ƴeewama e gurdam neɗɗo mo ganduɗa liggotoɗo miskino ha hande ne ɓeydo jogade caɗele sababu nde wawa sodde gueɗe ɗe yiiɗi sodde ɗe alors ko kamɓe militaire ji ɓen continue hebde kalisaji e turnade hande e habaruji gummiɗiɗi toon to radio france international e rapport mo bindaɗo woni wayno ko ma wonde lebbi joyi joni hono ñande nogas walla ñande 16 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e tati hono kamɓe jonde waɗande taw yimɓe heɓe tawa e wayno ko luwa goto wotanoma toon luwa o kadi ne wayno ko hono kamɓe militaire uji gonɗi toon ɓe dokkanoma indemnité ji ko fate jogade logement jogade chauffeur jogade téléphone e kadi gueɗe kalisaji goɗɗi kadi ko fate hebde koɓe coodi essence ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa en tugnade kadi e radio france international no haaliri ko gueɗe ɗe ganduɗa jiiɓiriɓe molande malinaɓe fof surtout caggal nde kamɓe malinaɓe kadi nde teskira wonde gurdam ɓeydade wonde toon cherde e surtout kadi jogade wasde ɓe jogade kamɓe koye mabɓe ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe malinaɓe mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde wona fotani wonde hunde wonde gonga e surtout kamɓe conseil national de transition donc yimɓe wonɓe toon militaire wonɓe laamu ɓe potani hebde ɗiɗon kalisaji ene jeeya e groupe aji wullitiɓe ɗum ɗon ko groupe mo mbiyata groupe regroupement des partis politiques gonɗe toon to Mali ɗum waɗi ko ɗum waɗi conseil national walla conseil constitutionnel mo Mali ene namde ko yaaci wonde kono kamɓe militaire uji gonɗi toon pouvoir ɗi holko woni sababu eɓe keeɓa ɗiɗo indemnité ji toon to Niger e tugnade habaruji gummiɗi to radio france international hono biyeteɗo Hindou Bazoum ɗum noon ko ɓi debbo hono kanko ancien président Mohamed Bazoum o waɗi déclaration goto wi wonde ko en tumumo e famamum e makko ko kuddita baɗaɗo ñande 26 lewru juillet ɗo hono laamu makko kanko Mohamed Bazoum bammakko kanko suku debbo woni sababu kuddita ha waɗa gardinoɗo leydi Niger ha ko adi bammakko nde ne heɓa laamu hono biyeteɗo Mohamed Issoufou e ɗum noon e nder konngudi ɗo haala wi wonde Mohamed Issoufou ko waɗi ko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en pour beelen arta e laamu e kadi ene wayno ko kañum hoore mum ko janfiɗo bammakko kadi ko hunde nde welani e konngudi makko ne haalir ni woyi wonde ko e ɗum no fof ko sababu nde ɗeɗo balɗe yiyama hono kanko Mohamed Issoufou addi proposition goto proposition ko wiide wonde ittude kala ko wiyete immunité hono Mohamed Bazoum fotani ñaawede sababu nde ko kañum hoore mum woni président e ɗum ɗo fof ene wani ittude oɗon immunité ko wiide wonde ko Mohamed Bazoum foti ñaawede taw ko tribunal militaire gonɗo toon to Niger surtout cour suprême mabɓe ñawata Mohamed Bazoum e caggal muɗum ene wayno soko ɗum ɗo fof e nder konngudi makko ɗo haali o wi wonde ko o faami tan wonde oɗo saha kuddita baɗanoɗo toon ñande 26 lewru juillet ɗum ɗo fof ko peeje makko kanko Mohamed Issoufou gardinoɗo leydi Niger haade kanko Mohamed Bazoum haade kanko Mohamed Bazoum haade kanko Mohamed Bazoum woteji mbaɗi walla o wawi wotanede pour yo laamu Niger caggal nde kanko Mohamed Issoufou nde o woppi laamu toon to Burkina Faso hono kamɓe laamu militaire uji gonko toon ene wayno ko ɓe duttima kadi haalde gueɗe ɗe ganduɗa en hono organisation mo mbiyata human right haalno ɗum e ɗum noon koko haaltuno e nder rapport muɗum wino wonde ko gon guure yimɓe kene wonano gasse kono wona 230 neɗɗo mbaranoma toon ɗum noon ko taw ko kamɓe militaire uji mbari ɗum e ɗum noon kadi ene wayno ko kamɓe ko oɗon rapport noon hono kamɓe radio BBC e radio voix de l'Amérique ene wayno ɓe kaali ɗum noon ɗum waɗi donc ñande alhamis ɓen ɗo hono kamɓe toppitiɗo ko fate konngol toon to direction walla gardingo communication toon to Burkina Faso haalino wini wonde ko ɗiɗo radio ji ɗiɗi koko suspenda ene wayno ko licence mumen toon to Burkina Faso dartinama kene wona jonti ɗiɗi ɗum noon ene wayno ko kamɓe gouvernement laamu ngu ɓe gaari kadi hannde ɓe kaala mbi wonde ko ene wayno ko oɗon rapport kaalata ɗo wiide wonde ko temedde ɗiɗi
nogas tati neɗɗo mbarama toon e ɗeɗon guure ɗum noon ko hunde nde ɓe jaɓani ko wodani ene wayno ko kamɓe laamu ngu ɓe mbi wonde ko maɓe mballa loskoji ɓe ƴeewa famde holko ɗum ɗon woni e so tawi ɗum ɗon woodini walla wodani kono noon pour le moment kamɓe mbi wonde ko kamɓe laamu transition gongu toon e gardugol hono capitaine Ibrahima Traoré ene wayno koɓe salliɓe ɗum ɗon mi waɗi toon to Burkina Faso wonde ko kamɓe militaire uji ɗi kadi ɓe mbawi warde kene woni temeddiɗe nogas tati neɗɗo taw ko yimɓe civil en toon to Burkina Faso. hande toon to Burkina Faso e tugnade hande radio France international ko tuddi e kikiɗe he hono kamɓe wiyete goomu biyeteɗo conseil supérieur de la communication Burkina Faso ɗum noon ko goomu toppiriɗo ko fate kala jokodiral ko fate jandiyankagal toon to Burkina Faso ɓe mbi wonde ko en wayno ko leydi Burkina Faso wawi kadi ƴeftiru yamirore e oɗon ñalawma dartinde licence uji ɗiɗo galleji jandiyankoji garoji ɗum noon ko caggal nde ɗiɗon galleji kañumen koyemen kaali nde jaaɓi yaltinde rapport mo ganduɗa koɓe mbiyata goomu toppiri ko fate haqqinamade takki wono militaire uji Burkina Faso nde mbari kene wona temeddiɗi walla kene ɓuura temeddiɗi e yimɓe nogas e tato ɗum noon ko tawi ko guure gonɗo toon to banggue rewo Burkina Faso ɗum noon koye guila e mois de février e ɗeɗon guure kadi tugnade hande rapport o ko haalno e kadi ɗiɗo galleji jayniyankoji ko kalno en mbi wonde ko ɗeɗon guure militaire uji ɓe mbi wonde ko ɗeɗen guure ne ballodira e yimɓe waɗa boniyankoɓe ɗum waɗi donc kene wona temeddiɗe nogas e tato neɗɗo tugnade rapport ko haali mbarama hen taw ɓeɗon yimɓe waraɓe hen waɗi kene wona 57 neɗɗo taw ko cukalel ɗum noon waɗi ko ɗum waɗi Burkina Faso kadi kikiɗe wawi wiide wonde ɗiɗo journaux ji ɗum noon ko TV5 Monde TV5 Aduna ɗum noon ene waɗi kadi bloqué kadi ɗum ɗoji goɗɗi kanko TV5 ko hay goto wawade internet makko site makko internet bloquam ene waɗi kadi médiaji goɗɗi ko wayno journaux ji français ji biyeteɗi West France journal goɗɗo biyeteɗo Le Monde journal goɗɗo kadi le quotidien britannique le Gardien la chaîne journal kadi walla chaîne télévision Allemagne biyeteɗo Deutsche Welle agence de presse Sénégal naɓe agence presse sénégalaise goto biyeteɗo APA News ɗum kadi ko toon wonno ene waɗatno journal uji internet e agence goɗɗo kadi Ecofin on kadi basi ko toon to Cameroun e Suisse ɗiɗo fof ene wayno suspendama o e oɗo ñalawma hande kene wona pour jonti ɗiɗi ɗum noon ko caggal nde kañumen koye mumen takkaɓe mbiya wonde ko jaltini rapport human right noon ko goomu toppitiɗo ko fati haqqinnemade haali wi wonde ko kamɓe militaire Burkina Faso ɓe mbari toon to won guure won kene wona temeddiɗe nogas tato neɗɗo taw sukaɓe ne jeeya hen ɓe fof noon taw ko civil en bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siko musidɗo mon Amadou haaldinema mon awnaki janggo ma e gartu e habaruji meɗen e ɗemgal soninke avec Mama Dia yen mbaali jaam on jarama.